Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama laawol gonngol. Mbo woni e mon kala innde mum e yettoode muɗum. Tawno Pulaar wi mba hirnditta hoto ƴeewa maɗɗo naange yaadata. Kono kadi Fulɓe ndotti mbi, so ba fettima, a fettima ba tan ko onon poti. Saɗa dawa dawde e jiɗɓa dawde, sa dawdi eɓe yiɗa dawde. Ina hasi dawa, kono hay sanna yettima ɗo paaɗa, ina haani beetol weeta. Kono fof dawol kadi yo wonde anniya tan. Waɗi gelngal enen garde anniya. Son paami. Naatanen mbaadi yewtere meɗen, caggal nde calminɗen banndiraaɓe kala hettotoɓe Radio Safina FM 98.2. Yadde Radio Dingiral Fulɓe, banndiraaɓe tedduɓe, min calmini mon, min juuri moɗon. Min juuri mon, mbo woni kala innde mum e yettoode muɗum, mbe peewen e lewdi men subaka hannde. Mbaawen yewtidde e banndiraaɓe kadi e ñaagaadiiɓe yaafuya haa no feewi, tuma nde pergitte daña. Wonande hakkunde haaliyanke, heɗiyanke e sahaa kala, ɗum ñakkata walla sahaa kala, ɗum wasata jolde hakkunde meɗen. Nde tawno sahaa kala ɗemngal e ñiiƴe ngondi, kono sahaa kala aɗe pelɓondura. Kono kadi neɗɗo o faamat tan, nde tawno ɓe koddaani kutondurta, walla hay so tawi woni ɓe kutonduri, taw ko sahaaji wonata. Kono enen, en paami ko enen koye meɗen koddi, ɗum saabi e sahaa kala enen kutondura, kala baawɗo yo nawor keddiiɗo, kadi ɓe mbaawa kadi yo jaɓ nawreede, waawɓe kadi so nawri ɓeen, kam ne hoto kollu ɗumen, kañumen tan mbaawi, ina kolla ɗumen mbaawka mumen. Banndiraaɓe, mbiɗen ko waɗi sahaa e gooto e jamanuuji, ñalawmaaji Allah ne piilto haa arti e sahaa gooto. Sahaa mo ngannduɗon ko sahaa belɗo, sahaa mo ngannduɗon ko sahaa gosndiral miijooji. Sahaa o noon ko gorko gooto mo ngannduɗaa, kanko gorko o, Allah ne luɓri mbo jawdi aduna. Kala ko neɗɗo miiji aduna, oɗo gorko omo jogii, alaa ko alaa, kala ko neɗɗo ina daña, gorko o ne jogii. Haa waɗi sahaa tan, gorko o noon, Allah rokki mbo ɓiɗɗo makko, afo makko gooto, omo wondi e afo o. Haa waɗi sahaa, omo yeewtida e afo makko o, omo waajo ɗum, omo holla ɗum aduna. Nde ɓe njooɗinoo tan, omo waajo on, omo holla ɗum aduna. Tan suka o wi, "Baaba, min jaraani ko aɗa haala. Hannde ko njogiɗen ko e nder winndere nde, walla baaba, hannde ko tawmi ko aɗa jogii, gila e ndogoori, haa e kuunoori, haa e ooroori, haa e meenooji, fof baaba, mi tawi ɗum e galle, jiidaani e galleeji dariiɗi, haa e kaalisaaji baɗaaɗi e bankeeji. Ɗum ɗo fof baaba, kolluɗaa kam ko enen ngoodi ɗum. Wadde baaba, enen alaa ko mankireɗen hay huunde. Wadde baaba, enen alaa hannde ko kulaten hay huunde. Wadde min giƴa men e fedda men nde, so mi welaama, mbeɗa waawi wasaade e yeeso maɓɓe. Mi wiya ɓe ko baabam jogii ko, alaa ko ɓe njogii, kamɓe baabiraaɓe maɓɓe ngalaa ɗum. Wadde so mi welaama min, mbeɗa waawi ɓurnaade, mi waasa waawde yahdude e won e maɓɓe. Mi ƴeewa tan ɓe ngannduɗaa ɓeɓɓe abbaade men ɓe, mi watta yahdude e mumen." Nde oɗo suka haali ngol ɗo konngol haa joofni, omo jooɗdi e baaba makko. Baaba makko yiili hoore, wi mbo, "Ɓinngel am, hetto mi haalan ma." O wi mbo, "Accu wasaade, accu sappaade, ɗum moƴƴaani. Paama ko njogiɗen ko, alaa no ɗum wayi. Alaa ko njogiɗen ɗo hay huunde, saka aɗa haala kaa ɗo haala kaalɗaa." O wi, "Baaba, ko kolluɗaa mi ko, tawi kay mbiɗaa ko enen ngoodi ɗum. Min mi hulaani, mi faayaani." O wi mbo, "Alaa, hoɗo wi noon." Baaba o wi, "Suka o, aan noon, alaa e sago njalten, mi hollu ma aduna seeɗa, caggal nde kollu ma mi kal ɗo jawkal." Ɓiɗɗo o, welo welo jaggi ɗum, wi, "Baaba, mi jaɓi, janngo enen njalta, aɗa holloya mi. Sen njehii, ma wi," o wi, ɓiɗɗo wi baaba o, "Sen njehii, ma yii ko mbimi ko njogiɗen ko, kolluɗaa mi ko, alaa jogiiɗo ɗum." Ɓe pini subaka, ɓe naati e ladde, ɓe ngappi pisinaaji maɓɓe, ɓe ngoppi galleeji maɓɓe, ɓe ngoppi terasuuji maɓɓe, ɓe ngoppi climatiseuruji maɓɓe, Nde ɓe naati e nder nde ladde, on sahaa ko e ndungu wonnoo. Ndungu ne waaldi ngatamaare, beeli ne cari, on sahaa huɗo ne orti yaha, ɗo mbiɗɗa gite ma fof, aɗa soynoo ɓaleeri. Ɗo mbiɗɗa fof, njiya leɗɗe ne piindi, ɗe ina ngubi, ina cammi, ɗe caayaale mumen, jaaɓe namma duule, heen wootere fof ina uurda baŋ yo baŋ, wonande no agaaɓe nganndiri ladde ndungu ne heewnoo waade. Nde ɓe njalti tan, ɓe puɗɗi naatde e nder nde ɗo ladde, tan dey oɗo suka fuɗɗi najde. Ko yiyata ko Allah e muɗum no wayni yooɗde, Allah e muɗum no wayi haawnaade. O naamni baaba makko, hol mbo jeyi nde ɗo ladde? Baaba makko wi mbo, nde ɗo ladde alaa jeyɗo ɗum, ko hay gooto, yimɓe fof ndenndi poti heen. Ko Allah tan jippini ladde muɗum. Ɓe njokki e yahde, aɓe mbirto ceeweele ndiyam, beeli ne njippi, ina tuɗi, nayi e baali ina tura, ina mbirni, aynaaɓe ina pija, ɓe ina mbaɗa ɗakko, ɗum ɗo haawi oɗo suka. O wi, "Baaba, ɗum ɗo kam, holko ɗum woni, hombo jeyi ɗum ɗo?" O wi, "Ɗum ɗo kadi ko Allah jeyi ɗum, ndi ɗo jawdi ndi njiyata ina ortiya, ko ɓee ɗo aynaaɓe jeyi ɗum." Ɗum dey kadi fuɗɗi jaagde oɗo ɓiɗɗo. Ɓe njehi haa ɓooyi, ɓe mbirti lullungal purtooje ina ndoga, ɓe mbirti lullungal purtooje, jaafoɗon e konngol, ina kippi, ina mbeerni, ina cirka baŋ yo baŋ, kanko ɓiɗɗo, ɗum jaaki mbo. O wi, "Baaba, ɗum ɗo, holmbo jeyi ɗum?" O wi, "Ɗum ko ndiwri Allah ngondi e ladde." Kadi ɓiɗɗo fuɗɗi najde. Ɓe njokki e laawol, kala ko yii, kanko ɓiɗɗo, omo naamno baaba o, kala nde o naamni baaba o, o wiyamo, "Ɗum ɗo, ɗum ɗo ko geɗe Allah, walla ɗum ɗo ko geɗe aynaaɓe." Ɓe njokkiri noon. Ɗo ɓe njahatno haa naange nge fuɗɗi mutde, naange debdebini, ina yaha, futuro ina raŋana arde, bonnaaji e cirkaali muɗum ina cirka, niɓɓere fuɗɗiima raŋande. Kanko baaba o, o wi, "Ɓiɗɗo, ar ɓennen ɗa ɗo sehil am ina wonno ɗo, njehen, njippoɗen ɗon. Sen njippiima ɗon, so tawi en pini, sen ɓennat ɓennen, so tawi en kootat kooten, hankadi kam won ko Allah holluma." Nde ɓe ɓenni e nder o galle, ɓe njetti, ɓe ngadi fof ko jaɓɓeede, ko ɓe ngoppaano gure maɓɓe, teeru, ɓe njaɓɓetonooke, ɓe njaɓɓetonoo, te ɓe njaɓɓotaako. Ɓe ngadi fof ko jaɓɓeede, ɓe mbisma. Nde ɓe ngari nde, ɓe mbertana, no naane jooni, ɓe ñaɗna siwooji ndiyam, ɓe mbiya yo ɓe ngar ɓe lootoyo, koye ladde ɓe ngummi, ɓe lootoyi, ɓe ngarti, hade maɓɓe hade hojom, tawi dammuhol jaggaama, hirsaama, waɗaama njuɗu, wahaama, waɗaama njuɗu. Banndiraaɓe, ɗo koddiijo wonnoo fof tintinaama, yo ar hannde ɓe ndañi koɗo. Ɗum ɗo kadi fuɗɗi jaagde oɗo suka mo ngannduɗaa gonnuɗo e baam muɗum. Nde ɓe njetti no naane jooni, ɓe looti, ɓe ngarti, ɓe ɓattinaa ɗee ɗo kiraaɗe, ɓe kirti. Kala ɗo galle wonnoo, kala neɗɗo wonnoo, addi bottaari muɗum, ma addi hiraande muɗum, sawndini ɓee ɗo hoɗɓe, ummiiɓe naatɓe ngoo ɗo wuro. Allah e ɗiɗo booluuji no mbayni heewde, te oɗo suka goppunooɗo wuro mumen, booliyel ma tan, kudduyel ma. Ɗum ɗo jaggi mo kaawis, aduna haa no feewi, fodde omo deƴƴi ɗo, o waawaa ɗo naamnaade baaba o, sabu ɓili koye hakkunde yimɓe. Kala ko yii najeere jaggan mbo, o waɗ ɗum e nder ɓernde makko, kono o yaltinta. Allah waɗi nde ɓe ngara, ɓe mbaɗana atayuuji, ɓe mbaɗana kala ko neɗɗo ina waɗane, ɓe mbaɗana ɗum, njaafoɗon banndiraaɓe, fof ɓe mbaɗana. Hiiri, ɓe mbertana ɗo ɓuri ɗaatde, ɓe lelnaama ɗoon, tawi ko cuuɗi jaaƴɗi, ɗi ngonaa paaɗɗi, ɓe lelnaama ɗoon, ɓe leliima haa weeti. Weeti kadi, dammuhol kadi hirsaama, ɓe mbaɗinaama kaccitaari. Ɗum tan de kadi, baabiraaɗo o wi, hankadi dey, ko ɓe dawtooɓe, ndeke noon ɓiɗɗo soomaani dawtugol, yiɗi ko yo ɓe njooɗo. Ɓiɗɗo wi, "Baaba, hoto ndawtaten?" O wi, "En kootat." O wi mo, "Alaa, baaba, njooɗɗen, ɗo ɓuri welde e gure men." O wi mo, "Alaa, ngaranɗen ko njillu tan, njillu men gasi, ken hootooɓe." Nde baaba o haalani njaatigi muɗum, sifini ko kootoowo, njaatigi wi mo, "Alaa, njinnanmi ko njooɗaɗa ñalla." O wi, "Alaa, mi dawtat tan, no feewa ɗo en ndewi woɗɗude seeɗa, te suka o kadi, aɗa anndi mbeɗa wonde suka." Ɓe paamondiri e kootol, hoɓɓe makko ɗiɗo ne koota, ɓiɗɗo e baamum ina koota. Ɓe paamondiri ɓiɗɗo e baamum ina koota, tan dey weeti kadi, ɓe nde ɓe mbayni saare nde aɓe koota, mboni fof ko Allah waawnoo ɗum, addi rokkiiɓe. Ɓe ndokka ɗoon bamngel, ɓe ndokka ɗoon bamngel, ina rimdi saakuuji ñebbe, Ɗum noon ko Maabu ɓe njehi, ɓe mbaɗana heen nene, ɓe totta, ɓe mbiya yo ɓe naw, so ɓe nawtiri, ɓe tokka yimɓe wuro. Ɗum de haawi oɗo ɓiɗɗo haa no feewi, kanum e baaba muɗum. Ɓe coggi bamngel maɓɓe, ɓe kooti kay saakuuji muɗum ñebbe. So ɓe njehi, eɓe ndokku Maabuɓe, ɓe nganndina wonde ɓe njaano, ɓe ngari, ɓe ngaddi ko ngannduɗaa aɓe poti waɗ ɗum e rokkude. Nde ɓe njalti wuro ngo tan dey, ɓiɗɗo o naamni baaba, o wi baaba, o wi mo naam. O wi baaba, min de ko njibinaami ko, mi meeɗa yiide yimɓe mbayni moƴƴude, mi meeɗa yiide yimɓe mbayni alɗude. Baaba o heɓɓiti wi mbo, njehen tan, sen njettiima, ko nden haala ka ɓurata welde haalde. Nde ɓiɗɗo yetti galle mumen, tawi ɗoon miñiraaɓe mum, tawi ɗoon koreeji muɗum, o jangtini ɓe ko woni e nde ladde, ko yii e nde ladde, ko waɗana. O wi kanko de, o laaɓaama ndeke o anndi jawdi baa makko e heewde, ko o wino ko omo waso walla omo sappo, ndeke o anndi kamɓe hay huunde, kamɓe ɓe ngalaa. Tuma nde ɓe njalti e nder nde ladde, alaa fof ko ɓe njiyaani, alaa fof ko yitere makko seedaaki, alaa fof ko yiyaani. Ndeke kanko o jaɓi, o anndi hannde alaa ko ɓe njogii. Ɗoon tan dey o heɓɓiti o wi baaba, mi jaɓi hannde noon, mi anndi tigi ndeke wasaade moƴƴaani. Cikkannoomi alaa jogiiɗo so wonaa aan, kono nde njaltuɗen nde mi tawi baaba, ndeke ko njogiɗen ko, ko seeɗa. Wadde banndiraaɓe sehilaaɓe, toɓɓe tate ina peeñani en yeeso men e subaka hannde, ko kanje njiɗɗen waawde yeewtidde heen. Banndiraaɓe, goo, toɓɓere adiinde, hol ko wasaade nafata? Toɓɓere adiinde, mbiɗen, hol ko wasaade nafata? Toɓɓere ɗiɗaɓere nde, banndiraaɓe, ɗiɗi, hol ko ɓurnaade nafata e yeeso banndu men, ina suɓoo ɓe yaadata, walla ina suɓoo wiya ko kaari en e kaari en? Toɓɓere tataɓere, banndiraaɓe, holi janngo basotooɗo e janngo muɗum? Holi janngo basotooɗo e janngo muɗum? Ko ɗe toɓɓe tati njiɗɗen waawde yeewtidde heen. Banndiraaɓe tedduɓe, sawtowol on paami ko Ceerno Gelongal, Gelongal Gamaaji Saare.